bandiraɓe on calminama gongol kadi hande mi addani mon crochet mural quoi ɗum ɗo wiyete ko crochet mural ɗum jarani kada jetta ponto aɗa feŋa jarani haydara ɗum ara tan way kono kolni kola ɗum e mur ma sa welama ligga hen wutte ma sa welama saɗa diilo aɗa habba harkille aɗa wawi wadde ɗum hen onon fouta koɓe kaldanmi quoi joni jeewen on jii no foti jarat ɗo 18 francs jarat joni jeewen facebook ɗo henne alibaba ko 18 francs on jii ko 2000 mbawɗa hen sodde joni sen jeehi facebook yeyete ɗon ko ujunere wonan jiimo kanko woni ɗo ko 2000 o yeyete 5000 o yeyete ɗo 5000 tawi o soodi ɗum ko 18 francs on jeni koye mon kam joni holno mbatten en jahat mbaɗen calcul on jii ɓen jeeyi ɗum 2500 ɓen jeeyi ɗum 1000 francs on paami joni jehen mbaɗen calcul 18 fois 2000 joni ko 36000 sen soodino hen 2000 ko 36000 joni 10 personnes ko mbiyannomom nane ko tan 10 personnes so arino joni mbadden groupage 50000 francs joni 36000 ɗi codirten ɗum ko crochet mural ko heddi ko mbaɗanen ɗum passe ummo Chine ara Sénégal joni wonta ko 50000 wona joni jehen jeewen sen jeeyi ɗum no foti dañaten on jeeni koye mon mi haalanta mon kam wona on jii 5000 fois 2000 égale 10 000 par ce que ko goto 5000 jeeyata ɗum joguiɗa hen ko 2000 pièces joni sa yeeyi ɗum goto 5000 dañata hen ko 10 millions mi haalantamo noon onon jeeni koye mon quoi moy lol hon jejjire mbadde abonné like partager